tiw mi salmini dendangal galleji diine gondi leydi ndi fof gile galle tanirawi cheikh oumar tanirawi cheerno souleyman bal galle ahmadou bamba galle alhaji malik sey galle baye niass galle imamoulaye bunkunto mo ndiasan dendangal leydi senegal e ko taari leydi ndi fof mi salmini ko nonne kadi chamdiremi le pdg radio television fulbe woni baba alimalal diallo momti gondi leñol ngol addi image wadi télé wi leñol ngol yo yirdo hore mum kono kadi mi salmini le plus jeune directeur de la planète l'incontournable ablaye ali diallo mi salmini mo no feewi kono kadi mi salmini directeur programme o woni oumar so seydou so pour egge beye bali ngegga mi salmini mo bandiraabe musibe teddube no ngonden wonde kale sahani e yewtere mon wullango jamma dalataake goto gullumi ko doole mi wullirani sese kadi ma andi leñol gol dalata ham e yewen bandiraabe fulbe fulabe lamdam hettobe en e 102.6 hande kadi maayo wadi ndiyam en dañi on senegalo mauritanien kadi ganda horema ko nalanke nalonido leñol gol so tawi dilli tan ada andi o ko pullo hay goto meedan namdaade e tawno tidiane an meedi wasoraade nyalawmo gor o wi mi mar wasoro hay goto meeda wi dum tidiane ko gonda so ne bi yam tan andi ko mi pullo dum non hande kodo mawdo dañyan do henne taw ko jiyaado to diwan département de Matam arrondissement Agnam Sivol diwan en wiye Bossoyo wuro en wiye Thilogne dagge wewdu lappi koyle o len namaji ci ko so tawi neddo wi ko Thilogne natan gayri wi ko Fouranki mi tawno eden gandi Tariq Fouro o le fuddoto nonde ko Thilogne wonno tengurengu Fouro ko don wonno ganda horma fardi Fouro ko lieu mo decision ngaji kewdi etteteno de tawno almanagal kam ko jaati ko galle cierno molle ko don ganda horma fila on don jimmi wiide ko ndey kumba dia gorko mo Thilogne dagge wewdu lappi koyle o len namaji so tawi a yimo tan adani Fourankagal dilli kono kadi man wawi nawde mo haato leydi Mauritanie nde tawno ko sahaji makko kewdi ñalaaji makko kewdi e noisot ñalawmaji makko kewdi e noadir baragna région de gorgol e fuuraji ɗi fof omo yaadi noon e gorko mo rtf mbiyan momi gorko gawlo mo bonnaɗi gawla gorko gawlo bawɗo gollal muɗum gorko gawlo kadi ganduɗa hoore ma bawɗo nalankagal woni Samba Seck walla mbiyen Samba Kardjetel gorko mo gollere goli boɓel saare kama lengku ɗum noon omo ardi o jii bambaɗo moƴƴo o so tawi o hoɗi segueɗe makko o tan haqqille ma ene wawi hodde ɓen jamreɓe hoore Samba Lobbondu Ba en hoto ganduɗa hoorema e dendagal wambaɓe taw ko jewrirannoɓe digiri hagge Fouru ene duusa Samba Diop Lele en enen duusa Amadou Koly Sall en on woni Amadou Athié taw kadi jeeya ko to nguyi so tawi wiyama nguyi noon mi salmini ɗon Seydi Lam Ibrahima Kebe bandiraɓe musidɓe tedduɓe alaaɗo yaana woni tan koɗo wonno ndey Coumba Dia dokka bandiraɓeɓe tufam noppi haaɓe ganda wona tindol wona darol wona koyɗel wona beytol ene laaɓi ko ndey Coumba Dia jooɗi ɗo alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko ɓiɓɓe sohnaɓe leydi men ndi ala tagata mo warata kono mo taga mo hoynata bada leñol nilaaɗo mi wondiyan koyata Muhammadu Rasulu gido ma kala hoyata bada Majamati Abdullahi Timode Allah Baabe Galle Cheikh Umarul Fouti Outa Al Cherno Basir Outa Pamum Cheikh Umar Basir Allah yi golle ma Cheikh Umar Bamu to haram mamu
galle jalo amdurabi hamdo ya hamdan kasira hamdu holi no mite dunga galle haji mama de musali ara halaybe nyande dara laybe Cher noti jane la ji mamadou Moussa abala basko yeyi yeyi daldi mena yewede iyo li da buso cher noti jane holu no do bite cher no hame Baba Tala Kongo Tala Kro Yedorodo Asko Mana Ni Sintuba Mambe Asko Mana Ni Chilongi Tanam Siraji Abdul Kame Siddiqui Abdul Tiano Abdul Kadir Uli Dabusa Li Dabusa Kanye Torod Be Hayo I Torod Rasino Yam Rasin Rasin Di Rasin Sin Mumamar Li Dabusa Kanye Torod Dine lady mi serem de waliya be lady sandaji mi dene bayda ji men ayo jango be qur'an gelongal baro gelongal baro gorko yamba goli mango galongal hayo tanira o tierno masur barambur anya meji siwal kame chode uro sire anya mili dube natanam tulel chale kame yoro yabe godona be abarga mango ey tulel kale kongo kaji pavena be tulon tokusi gelongal bandirabe fulbe odon kettiri de kumbaja de do dande wande fayita furu fof yirimu do hore mum law ari janar ari damga ari bosoy ari hebbiyaabe ngari halaybe ngari kono kadi bundu ari ferlo ari fuladu ari jolof ari kono kadi fulbe diaspora senegal afrique amérique europe asie océanie hirde allah hirde mon hi hakkunde meden hande de kumba dia de tawno dido monimaaji fof en baawi yimdi en badi baawi gollal mu men kon non ndeysan eden gandi leedele meden de gede men de en ngakuno ko mi jey buri hen jiaabi radio television fulbe de kumba dia salmindira e bandira fulbe madandi hewbe hen ene namma taw meeda yidema e image woni hen meedi yidema kono non dum do ko sa voyage passe-partout dans le monde fof ene yewa radio television fulbe jarama gelongal baro mi yetti alla kono aussi me jarni mama e dangi mi fartange dañu da kawru den e der Dakar mbiya kam de ko mumari yidi ngona invité am tel jour ngi yettru dum Allah
on aussi bien de jardin romadum. Le boy maintenant de nuit au gong, maro Allah wa diwir ta wa hapun de men ko dia do balde. Bo yetani sababu non yeta sa Allah. Te wi jey sababu ko miñi men. Sihil men li gro ko der galle o. Suko kewde neet. Suko jogido avenir. Janki need muñdo teedo teelido. Woni babo neena ba te yo jiya ko gamaaji saare. Gamaaji gabadule mama gama tumbi jam sa welede Allah. Awoni goli Allah mi wi awoni goli naaju min mo woni ciloñ naaju Allah haajan yen gandundir e der leydi mama Allah wi ko yo en jindir do e Dakar gandundiren do gande non ko de tati honden ma en gandundiri galle bama wala gandundiren galle babam amma dum gandundiren ladde kono gandal hen bawgal wonde fuf mbedi wi neddo tan yo taw ko bural taw ko gandal gono wal gonga tigri ha waawa yencinde ko fotata waadu fewnude hakkunde joomu men jango wada ngartam e ko wona dum ko mbira yo mi salmundira bandiraabe fulbe be yo mi salmundiri aduna o kala bandiraabe sehilabe do mbawdo no wonde wonirde debbo hen gorko hen suko hen e mawdo hen mono fof do calminteda beltoda mono fof do kaleteda beltoda mono fof do memeteda beltoda nde kumba jaawi mo salmini mo don jam e kissal yo woné mon Allah jaarama on jaarama bibbe fulbe ndey kuma ja ade andi bandira fulbe maden be beltima ko be jima be ko badi découvrir hol gondo ndey kuma ja kono tawi hande o min namdi mama namdal ndey kuma ja holi gondo ndey kuma ja hol ko jaboto dani e hol saha nde kumba ja fuddi nadde nalankagal e nde kumba ja hol chadele de o dani hor makko yettin nalankagal ma dane chadele danyata don nde tawno samba margaaji wi mi tawani jimoowe e der galle babam ko mi laamo roodo to wuro babo yam eden gandi hakkuri meden e furan kagal gal so tawi no kindede peccirani ena wadi kinde kayimen buru herrade nalankagal joni non mondialisation ari pinal ari en gandi hankanti en dalata sam kardjene den tan de tawno neddo fof ndegere en pami ne gor fof wonto Allah huccini dum wonto Allah wi dum do fof ya won do wonat ko do fawma ala ko mbawda hen ala goddo wawi hen ala ko nen wawi hen ala ko babu wawi hen ne kuma ja Allah wadi ma nalanki holyan e holno dum arti jaarama gelo ngal nde kumba ja ko aade aade ko nelal nelal ko bakkal won yobe nelal ko bakkat kono wana bakkat no modo goro pullo wi kam wi kam wana bakkat wi re wi re nelal ko bakkal so neddo nelima o sanjim won ko wakuma won ko fawe do hore ma ka dondido won ko nafida won ko mbambuda won ko belnida won holdum mission passou e leñol ngol woni holdum on mission ko nalankagal nalankagal ko meccelam has ko subonaaki dum horam ne mi jewndi mi tawmi tigirigi ko Allah wadi dum e am mi yihi hami mawni mi dañi hagelle kadi hawri kadi mbedi yidi dum en heewi ko neddo tottere o wasa famde ko totta ko wala o wasa dum yidde o wasa yaadude ko Allah totti mbako parfois ada bello hunde kadi aussi taw wona Allah wadé ma dum ada tampino hore ma mais sey Allah wadani ka goppo to utar gong ko heddi ko nalan kagalam no kema wiide kala saha ngoro wa wiide ko hunde nde jibi dinan so mi jibi e jinnadam debbo wala e jinnadam gorko histoire uji dibi dibe kalan to kam gila mbede woni suko wala gila mi arane aduna gila tindinoje ferembe men gila tindinoje waliyabe men gila tindinoje wilebe men e koyde fu fof ena way wonde mabbe dañoy jango jam biddo nana ara biddo garo o wonar ko punado gorko o so ari ara tonko arande mudum kundami koy debbo wite ko hawa kono indira ko goggo mum babam nedo babamo dum tege o wiya Hafsa Dia ngarmi ngarmi arandam nalan kagal gal tiadele den dañama hen no bidani jareni kawam ummade do e Dakar
en wiya Mamadou Sokoury Dia ko inspecteur à l'école normale supérieure yihi ha ci loñ ngam haldu de jinnabam wonde ko ngoppe o Allah wadi dum tan ko nalanke dum woné di jam tawme danje jinnabam cadele kewdo woni biida jinjina Samba Hammad Gadio wini ka tawrani yumma e bamma surtout fannu nalankagal non ene musi bi pullo aratan wi ombo wona nalanke on saha mamiraade men njaatiraabe meden e jinnaabe men be baawa faamde ko wonde pullo en way wonde nalanke wala ceddon furu waaru wonde nalanke wala torono furu waaru wonde nalanke ko gedal kadi kurmin ko ko metcal dimal ngal ngal woni noble ngal noble ko metcal bangal noble ok pour min nalanke fof so tawi o waawi faamde ko woni do mudum ko yo andu metcal makko yo jaggon juudi temedere parce que ene heewi noblesse nanan der won taxame mawdo woni der kadi mi joddi may mawdo goto pullo ko cierno o wi Allah nelata e leñol bo yida nalankagal ene jiya e mission on est nalanki mais on devient pas nalanki a jibdi na hen ok c'est tout ça kadi aussi so tawi nan Allah rokkima fartangi ha Allah wadi dum e der ma o wi ma kadi ya yangada e der leñol ya ya nawa mission der leñol gol ad for dum beeda wado en weltanade Allah leñol titorto ko demgal mum sabu dum ko demgal aldinta leñol kadi ko demgal warata leñol so ngal mayi leñol gol mayi so ngal wuri leñol gol wuri Allah wi mi nelani hay annabi goto so wana e leñol makko te sama halde leñol makko halde tan gudum ko demgal makko dum non waddi ko demgal gal woni leñol gol skay dum non koy demgal meden podden tinnade parnoreden demgal gal njangen demgal men njinganen demgal men yo jaren en wittude yo jaren en fiyede hen yo jaren en wiyede hunde fof kono hay dara fotani tidde en ha wawoti ha wawa burde rendo meedon gongo gonden wala leñol men gon bandiraabe fulbe odon gandi ko ngendi yanki halata do ciusdo ciasdo dernier leñol gol kabodo tum ha tidi naati e der wolde de ngam darnaade leñol gol onen fon paami ko kallomi nani ko ari ko Allah wadi neddo fof ko dum wona o waawa dum salati nde kumba dia eden gandi ko nalan kagal sen galaano nde kumba dia en pewnon nde kumba dia nanda non sen newo to joni joni do baade ko yirte njidden njidden kadi ganda hore ma njaadinen dum kadi to en wela ma dande won yibbe nande dande kon kadi won yibbe humpiraade holko woni der becce makko tigridi to joni joni do nde kumba dia rokko leñol gol deuxième morceau mi samini non Bab Moussa Lougui Sall gon toto Lady France kon kadi mi samini Mama Ami Sall dendagal galle o fof ni jurima cierno Djali Bar Abu Ahmed Tafsir Samba Hamadi jom hore mo ndo labdi reedum hay goto anyata kortinde sukoy modo porto ko di kala kala sa kor ko ma anyam gole sare am jor baba anyam gole doro doro buli labdi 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 pitta koy dolam Champs-Élysées kem pejilam ko fade kama je Champs-Élysées oui kaya na jenev ma prince vacances ma ville belle Blues are just coming at them. Somebody bow the collie in a carto. Be the fatal lady, be the you love. So boy, me get a cast me got you. Mi wa pata suna mami doya Tanate yamna koi doal Ndeyi sangwa jisu kabi Pachali na ebi Kedi miye ketinde Taumi kwa dunde miendingi mori Afrika mama
Africa, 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 oh mama. Farafina. Mapin mi karwatam, tambi mi westewir. Bongi niran mi, Africa sari. Gure fongeki mau bebe peri suka bebe uji dunengon kicene kulor alamaji kulor alamidi yewa mingende min Afrika Afrika woy Afrika Africa, oh, Africa, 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 Africa mi woyi mami dadia Africa be fitu hiri jugma fofiri waylo yonti bibima ini karjindo nangiti be kaba mahama yi be baji mahata tro do kudeta Africa fotir no ala ala adale li du be kitali Africa nena selan Fote tu biteme tejego Africa mena nitonga ichalali Mbete konjange tenko ikoye minatata Wala kwa tibele tela Afrika ngu nibe njotota Gongo musino Afrika Tren Nigeria Colonization Mondialization Naono be gore ene njarne kore Turo be kurita Afrika mfotin no ala be lambe hona Demokrasi elene min koki egina Le kumbaja haso wondo wodi firungo koko waila Kuti kopotan kono malebe matibu ipotan So lambe mguni dami nibi Gwango wana kwenye nibo Ardi belede Lemen Kambi mguni Wala so benjo di magongo be kalda tae Tobe tiba koi bam dat Afrika na be Oh, dada famu finane sininta mo anda andinta Ubobe mri asobe heode ngaske yajad kono lugita So fowru ayru yi beyi kewri nyopata Ya unu tubo kwa bendari ene beidi siyansi ya teknolozi Ene nene naba nurutina adi hangi Ndi Ameriki di lama adi ndenki mbadi etajoni Orobu wadi inyo orapen lambe Afrika ni kabe haredi keri Odo lenga mleng magu nyibi jamfu waji keri Tiji meje nye nufi batali Afrika joti Afrika mifeli mwasaba wengi Mbete kwa njangete mkwaya kwaya minatata Wala kwa tibele idele medengo ni benjo tatako So benjo tima kwamba obe kandata Get up together Africa Afrika borno kwa njenda ngo padi padi tuli Pisal pinalma asia ubi demdema ayuni La nare sati sabu hande ku immigration swazi Sagata bengani haibobi choni. Bibi sida, ebola enye uji kwenye kono ngumi, gongo kufena ni kwa Afrika habu kichuti. Kelongal. Kelongal baro.
Mina manane dubia kitale Afrika na liliselani. Afrique manen din jintel mi joji ardibe leydi wonbe leydi ha e tiagal leydi denten bayelen Afrika jangen demde men ha nanyenen fular akademi mbele lamde men batta haade der palede mbimi e mbimaani Afrique wada yewtere wotere denden bottari ngotiri ene newi ha laabi so heddi wi laamu dakki Afrika yo geno addu jam e der Afrika Afrika farafina yo geno Afrika Afrika yeah Afrika Neysan bandiraabe hettobe radio television fulbe on dit dum do ko richesse mawdo woni do ko ndey kumba dia en gandi so tawi o yimmi tan en gandi ko révolutionnaire parce que o haale gol do jimol ko en di do fuddiri to jofoy do ndeysan mbaden fere Afrique mbaylen miijoji min di wona gonga e men nde tawno so tawi en mbayli ko e men tan en mbayli miijoji min di en jabi ko en yimbe comme nous gadda hore ma noppi goddi di ni tan eden baye wi ettude responsabilité men ko tubaak wi ho etten destin men ala men lambe men be ette référence comme no baado no capitaine Thomas Sankara re tawno wonko yinno wadde wonko yinno gollaade en baawa bamtaade en tant que en gattaani ngondon miijo woni matten ko wadde consommation locale ñandende kuma jami haali mbimi ko mbimi ri plastique ri élastique consommation locale tan buri siwti sa yi nedde ene ñamine dalli wala mbus ko salade ñambe ko jey ho to tawi en ñami ko wiite ko ride la vallée wala maro umono Casamance ene ngani ko do jabba do rema so jabi ñamdum hay goto men ñamata dalli dum non président Macky Sall won projet mo addi Sénégal émergent ye tawi yen batten haqillaaji men parce que émergence en ummo wona e président ummo to ko miijo makko ko enen pouri daraade tinen koye meden jaben ñaamde jaben remde jaben liggaade jaben gollaade ko non Afrique waawata yaaru yeeso eden bi non yo Allah addu jam e Afrique fof ada jam Mauritanie ada jam Gambie ada jam Côte d'Ivoire ada jam Afrique fof enen fof njiiden yumay baba wona neddo gor mbele ganda hoore ma Afrique ene gandi hande o Afrique woni continent ko do woni l'avenir Dole, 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 kodental. Bimi dental, men kodole, dole, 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 celle qui fait la force. Celle qui fait la force. Dental wole dole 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 futa nodi jamfa sinna wanana jamfa gelongal la metake And we come Johnny Johnny Sankara hai Sankara Thomas Sankara Sali Kole ma miskino hadi mi joji ma hanki mi jidumande Toma isi mo durni no dem belnari belnari ange funtobe Sagata dadi no da dari no do ngamri de rado be bon be songo be sankara ye
dimo durni no dem bel nari yang be fun tobe pulo afrika nene jam fawadi musi afrika bale huna te gubol awobe Barodi falima fiande wanyobe Sino wanano jamfa Wanano jamfa Sino wanano jamfa Lady men la metake Kononon alhamdulillah Sambasek Amadou Achelgey Gelongal, Gelongal Gelongal, Gelongal Paro Suka Bemen Nanandari Walude Miskine Bemen Nono di Baba Ali Malal Diallo PDG Radio Télévision Foule Ali Malal Ali Malal Ali Malal yeah. Ali Malal Diallo Allahi golema le ñol gol yi golema Ali Malal Diallo jeri min yajita koni Mamadou Samba Diomour Todowino Baba Lagnol Koni Mamadou Samba Diomour Todowino Ok mo ci Lady Hamadi Ella Mande bi pula daroto Wadani en television Wadani en radio Ana noti ma yinde ma Allah Ali Diallo directeur radio télévision Foul Salminim Abdoulaye Ali Malal Le plaisir Dono Danyama Dono Dono Danyama Dono Ablay Lida Ana tadini kamlay Mouni ni kam lay Ela dio mam Yon jaberi wantu jogo je Sengi siyaji bandi fayri di Ismail le fal Misal minima Ane Adam Abaye Hadijat Pelle men nanandari, nanandari Pelle men nanandari, nanandari Ngam yol kete u jaji le nyol Benandari, aye, le nyol le men Finatawa pula gumien Le u le wal Pula gumian, gentle ne doko bandum, futa mi nimfo, giro futa na nadari, da jungo na nadari, thani rabeta ko umukalanjai. Anira besam sidin Move ma Abdul Abdul Muttalib an Kola de makisal Makisal nana dari Bini Amar li de busa Amar Amar li de busa Amar Ay Amar
yo yabide mayram janya be no ganna te bo yo go ci lonje kumbasi te bo jamel sare aisa ta jalo jere aisa ta rafin jalo jalo jere jalo jere jalo Mon ami ou mon frère Saïd Diop depuis Grand Yoff. Bandirabe Fulbe onon keti ono weldini ala ngandi ndero dande ko no sukar wada e der so tawi deji tan kin ha dum ko der derne ma min gonnomi koy waytu jimanda Thomas Sankara do de tawno so tawi o hala ma tan dari edam di fof ndaro di tawno ma andi gorko halam dadi nodo dadi ngam ittude afrique e odo ganda hore ma koyere do lekki ki fudi wadi pidi berebere fi beri jeenade do weli ndarte hoddiru jabaani yaade muyaaji kaldam mo samu jom murtudo wi hol darotodo wadana reñol fulbe television pelle mbada biya ndenil ngalumen be bi pien nogas nogas bébi baden téméré téméré bébi baden 50 euro kono non fof Allah gaynañ baba ali malal jallo etti bara jagal mudum etti kalis mudum wi ma da adana mo radio télévision leñongol yiro hen hore mudum ndé kuma ja hol ko kaday jarama ali malal jallo wadde ko wino webani e gudde do hotno webani woppude ko yitno webani nyamde ko remno webani kono kadi yobde nyamande webani goko Ablaye Ali Diallo a jaram so tawi ko ni fulbe fu banno gila départ hande odo saha tawno ke ndiwido eden gondi non e nyaaw holna fotantan so dum waawi yaltude men tan ma en dañ sagoji meden e der aduna o murtudo jop men gondi duubi tete lebbi jeegom suudu wotur baba leñol baba leñol 92 93 94 95 mbaynu momi ummi mi do e Dakar parti de foure yaade jangoyde be daade jangude nalan kagal de wonnon foute ko université kono kadi mi artaga e namdal ngal namdida nde hubni aadi onde fulbe gandi kadi aussi o humni aadi makko hakkunde makko e leñol gol de wonnon wona gede mbadar ko gila jawdi ndi arane juude joomu kala nde neddo dañi hunde ko refetu sikki jawdi ndi are makko sahande jawdi ndi foti arde makko nde kala no golleri jawdi ndi andu gila o dañano jawdi ndi ko dum wonno miijo makko minen ko ni min kewi so min kettima mawbe meden futan kobe ko dum be kewi darande min mi hawre modo goto gawlo to dodello o mba ari salmin dimi galle aminata kenemen edde sango futuro o wi nde kuma mbimi nam o wi so tawi terde fof njofti so terde fof njofi ha heddi haqille mbimi o wi ha dar jofani gaw de won non ko haqille woni neddo ko halte neddo ko fof to yaha arta fof arta tan koy haqille o ko hay filo bangi filosofi ko don be cerniri neddo e dammu neddo e jawti neddo e jawti dum sendira be mbi lettre humaine c'est un animal qui pense ko woni ne tawno ko ala haqille mi do e ko wona dum ko mawde men Ali Malal Diallo min ñaganoma Allah na wayde dum wonta television ngaji wonta radio ji wonta television ngaji wonta radio ji ndeysan ha leñol
fulbe leñol djolfube ha leñol sarakulebe ha leñol sererabe ha leñol njaguji e djolaaji e safalbe e wotbe wotbe kamu fobe mbaawa hejji hen gongo nde won non so yaaji tan be to ko wallude ne enen kala be de nyaagi non bandiraabe nde be ngandata holko woni nafoore demgal walla holko woni nafoore leñol ko woni nafoore mum leñol ne yaaji demgal ne yaaji ne mbima mi nani ni ko demgal aldinta leñol ko ne gado si kangal warata leñol tinno den mbaasen jiggaade ko en jeya tinno den haso ken jiggima aussi ko en jeya paamen dum do ko en jiggibu dum buren kan waawde mawninde ko jeyden ko de wonon hunde so majji tan ko neddo ponnodo farnaraade dum ko kanko majjiraado kona goddo meedi do mbi saha goto almaami goto juma o mbo yaaday sehil makko goto naayib makko no woni tiagal be jehe ladde be nyalli yaade be nyalli yaade be kiri yaade be kiri yaade ha jamma ari o wi naayib o en deken majjube naayib o wi mo ala en majjani majji ko goro ko antan majji min kami majjani min ko tiagal ma tan gonno min ko mi doftido dum non wadde enen tambibe hunandebe so hunande majji wona hunande majji no hore mum ala ko enen ngoni majjiraabe hunande wadde ko enen pour tawti tidnaade hunande eden jigu suka mede nana tiagal leedi ko ton jibina yobe ngandu holko woni fouto yobe ngandu holko woni pulaago yobe ngandu holko woni cionche men ganni men hanki be kalane demgal ngal be jewtane demgal ngal be kalane holko woni alkabeje holko woni maaba holko woni cieddaago holko woni mbaylaago holko woni toradaago holko woni goddum e goddum goddum e goddum nando ha wayno leedi cibulaago e fof dum non ko dum woni ko nyaagorden bandiraabe meden wonbe nder afrique e wonbe tiagal afrique o kan ndeysan mar sikki be nani ko halte ko kadi kambe diaspora o den gandi abe dari darnde tinde ngam wonde gede kewde ko rewna nda leñol ngol yeso kawam adam laysal adam sidi job mi salmini mo fiel samni balla baro kono kadi mi salmini ngamda hore ma samma noorel mbol mi samni babam amadel fedior e babam yaya amadou baro depuis france paris la france jaram noorel mi salmini mo bandiraabe to joni joni do mala sikki en eden bay uddide telephone o bandiraabe mbaawa nadde hen so yi non ha heddima min ha seeda 15 minutes tan be dartina dum e won saha hakkuna me ne Coumba Dia wadde andi bandiraabe en jidi hedare ko halata ko no feewi en jidi kadi nande daade de dum non ɓoggol ngol uddirama 88 628 79 109 taw kadi wonɓe caggal leydi ɓe en naari en mbawi natirde banggue skype ganda hoorema radio télévision fulɓe mi samini babam yaya pam gonɗo to to leydi amérique hooreji dingiral pulagu seydi pam mi salminima saminima no feewi ɗum noon bandiraɓe kala moon jiɗɗo nadde ɓoggol ngol en wawi nadde hen jokkodiren e gorko mo cilo ñaggo weedu lappi koyle ole en nammadi kadi somi joddima e nde Coumba Dia mbaɗa wawi jarnademo par ce que minen ndende wuuro kadi ciloñ ma beaucoup donné min o kala ɗo ciloñ ma beaucoup donné toon janggumi mi janggi toon ko heewi mi andi toon gueɗe kewɗe nde tawno ciloñ so tawi a nehimo ɗon daga wendo daga wendo daga wendo koyliyole nammadi ciloñ daga wendo wendo ndaga wendo ndaga wendo ndaga wendo no ndaga wendo kweli ole na made chiloy ndaga wendo ayo assalamu alaikum allo rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jamire ma gelba mada tamperal selli o ko pullo gaynako pullo gaynako Saidi kan mbayrindiri wallahi gido leñol gido fouta gido diaspora mbayrindiri ko berde mi yewnima no feewi ko adi fo mi tediniri hirnde ba Moussa Sall e goggo ami ndeysan skey dum dum yottima don naaju to woni kadi tedinirama jongde de e nde Coumba Dia noon mi salminima ha to ciron mi salminima ha to rewe Samba e Modi Bowe les wul pour le gagnant de France
leddi fu nangeji e di hir nangeji njoko taako hmm balebe ranebe njoko taako hmm holno fotanta mi holno yanta mi holno badami hmm fulbe kadi ndutti ndutti pecci ko hol ngel hol ngal hol o hmm kono wallahi sa wi awunde murtudo leb duubi tati ko mi seeda ma de kum badja nyalo majuma e ndul maj nyalo majuma e babba de nyalo may dembel sal neysan kono so tawi en garti e hirde he hmm e men jetta Allah e men jettana baba ali maral Allah so tawi ma sankara ko rev mo rev o wonti gonga hmm gonga ngol wonti gonga holto ngol wonti gonga no lutti seeda non heddi seeda ful renda wona habbe wotere andiya goto pellital botal gonga holko baba ali wadi o wadi holko noddi dental holko noddi pelle holko noddi kaw gonga gellel alaato ngal fellal alaaga enen foko radio ful woni nene woni baba ko fulaagu wiya ala wuro kaari ala leedi kaari gonga ndeke non adno o fo no ewna e kawral e dental etten jehen naalankoɓe men etten yimiyankoɓe men etten kadi jimri jimri jime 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 taw ko jimri naalankagal ɓamtaha leñol naalankagal wona yimde e weddade koyde naalankagal ngal haalanta en ko janggo eko ɓenni eko fayi arde eskey machallah sa wi hunde moƴƴani so ɓooyi mbatta farnora ɗum ɗum noon tambugila nde huusi de so weeli tawma hen naw gonga naalankagal machallah nde Coumba Dia jime janggo e jaam beele Allah no hokka en ronoɓe hande noon wonde koko guite pawi ko hakkillaji pawi to juuɗe nangata memo nde Coumba Dia yo Allah junngo gurdam ma kaato amin ya rabbil alamin seydi kan dendagal diaspora noon man fo ñagama juuɗe yo gar pelle ɗe yo gar an noon ko ha assemblée nationale sa yeehi kalana président so Allah jaaɓi inchallah rabbi dendagal noon pelle france fo min beltini espagne angleterre cheikh sam avre kadi e gardiɗo dewɗen fo min teddini min ñagano Allah gurdam juuɗam balɗe callal min calmini bandiraɓe foof jeeba noon min calminima kajja ñam min calminima kajja kulibale en dengal dendagal diaspora fo yo jaam ekisal wone moɗon yo jaam wone e leyɗele men enen fo kawren jiiɗen nene e baaba wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu gelongal yo Allah balɗe ma mawnimin ya rabbil alamin enen kala juuɗeɗum jarama mi yewni billahi mi yewni mimi yewni salde fota mo gaynako billahi mi yewni mimi yewni salde fota salde fura baadel jabbe sala gollere ndeysan fudi tere walo tonga mi fi chene chene ku fi nyaroji chilonto yonta be chafata ke loko alo jamhiri be chembo cha fe mu ke pilo mu saji bam ta dade na jima chaide chilonji hal jafa bednam dum dum bednam sawto wol gol en bawa nandirde no dubbe assalamu alaikum Nesam Mama do Mama do samba je murtu da wino mi Oko ni Wa ka manan joni Nesam Gwanga kwai so wanti kwai bolong halete Ah koni ngande won kolaba Gwanga labda heto ta koi bolong Jari salmi salmi niwa Gwanga labda yaltinte bo wal mamadu samba jobwi Salamu alaikum Gido Alo Oyehi Yozo kumadi linyo kumadi ambuti as good for you don't nanti Eskei Aku ngom
gorko mo ciilo ndaga wer lepp kole ole namaji bonu toto leydi etazini damrigi sammini keddo beñu ganna beñu ganna beñu ganna beñu jaje wala birte beñu felle nanga kure chondi abu gom yo ya abu ye kuma badel mangi yesa fama jibi sidi kawori yo sidi kawori ja sel mer cheri karja tulom kaja cheri karja tulom kaja no ada timida bokaja ada yonin jati ge minira gel fama isa galom fama fama isa galom ye fama ei ei fama Notana mayram janyoy sheri banjay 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 gorko yombo di matmo Allo Maria ma janyoy ja Allo Allo assalamu alaikum Assalamu alaikum Mbakan Allo Allo bi Hadijatu beede do sawtol gol min nana ko halata ko Allo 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 wi Allo Mada Arseli. Arseli, mawarmi la mimi. Jamone ma. Mawarmi la mimi. Hey. Kudum dawani na lanji, kudum dawani na lanji, masa la mwenti mwenu fewi. Nambirda. Salif so angal ter. Salif so, ah salif so. Wallahi kudum dawani na lanji, masa la mwenti mwenu fewi. Kudum dawani na lanji, masa la mwenti mwenu fewi. Kudum dawani na lanji, masa la mwenti mwenu fewi. Hasbi Allah. No angal ter nabi. Wallahi kamu fawarmi sendi mawarmi. Masha Allah, wana on belti mu. Wallahi ñu ci may da nga jobbe na feccani la ñu ngol dal wessan hi dal hi te mon ay jaarama jaarama pullo jaarama no feewi assalamu alaykum seydi so ala yettore non dum non assalamu alaykum allo allo no mbadda gelangal baro jaarama de mbadda tampere hol gido o ko suleyman li han Suleyman Li mbada tampere baro yo cheno Suleyman Li mbada tampere sey baro ma sallah saydi li no parinaad mbadi e wallahi habi chelli kadi weltnaad Allah weltnaad mun feewi ndaysan jaraama kadi chiftorde en kadi ko jinnaama kadi cheno Moussa Sall e ami Jomsoudou Modou gongo gongo yettimaama no feewi tay won Allah wadi jokkundal ma sha Allah kadi weltaad kadi feewi eskay weltiim no feewi kadi jokkundal feltimre hen kadi bande amen debbo kadi ko e ko jom suuda amen hono jeebo saajo saajo amen ka woni ko e affaire radio television ka woni ka kono singi mi salmini Ahmad Akel mi salmini ganda na de Kumba Dia mi salmini gawol gondo no jette samba bacha Suleyman Li ko non de mi salmini mo juri mon fe mi beltinima mi beltimna fe ndaysan beltimna fe wi sedi baro doko golle salmini section France mi beltinima fe kam ko ne ko daride radio mi beltina fe defal tawno radio television fulbi ko diaspora woni chaldidi chel Suleyman e dum non no Suleyman Li liidi buso kange torodbe o yehi ko gorko darido e radio television fulbe darido kadi e bamtaare lañol gol ne tawno ala ko won darna mabbe ala ko won haaji mabbe hammabe so wana yo radio go e tele de jaaru yeso dum non en chamini mun feewi kadi mi weltimi mun feewi jokkundirel modon e baba Moussa Logui Sall e mama am Ami Sall e yumu Maymoune ganda hore ma e jeew yumu Abdoulaye e Ali mi salminima président Macky Sall mi salmini dum ko bi mama Ami Sall salam aleikum gido allo allo o yehi
Eh, ɗum non 88 628 79 69 kala jiddo nadde e yewtere nde wawi noddude ɗon pawa ɗon feɗedu ma no fewi no fewi e gam jokkodirde e nalanke gana o nde Kouma Dia. Nde Kouma Dia yi pulagu de pulagu ne yoɗi ngeysan pulagu ne rimdi kadi pulagu ne mawni kadi ene yaaji gelo ngal baro so pullo andano do ummido wallahi pullo welsinta ko hore mum gongo pullo welsinta ko hanki mum pullo welsinta ko saha mo tolni o welsinta ko saha garo mi joddi may waliw Allah goto on wiya cerno Abou Bakri mo yette chub mo jiya wura Ali Gueye ko neddo Allah waliw Allah min ngare wura Ali Gueye min baddon jammaji didi nalan kagal pulago ene hasi kala wuro ngo min suwi tugude 95 wala avant 95 ha faade no jour do do gonde kala wuro ngo min siwno min jettima almami wuro ngo cerno wuro ngo no baada fotirde fof min kebe mabbe duwa min kebe mabbe wajiyaji min jettoro non kadi hohobe aada aada gong dum yaada de min ngare makko wi ko an woni nalanke ne Kumbo mi wallahi ko fadi ko nangé djunga mo o tammi ha tinno tammi djungo wi tinno yim pulago yim pular yim pular ndeysan bimi mbedi hedi ma cierno wi pular ummi ma gilay an halama gilay an nababe wol gonde bogol gol salam alaykum kido wa alaykum salam galagan allo allo mbada mbada temperature selli mbolu ma sha Allah alhamdulillah allo allo mbadi ene manki seeda allo ko silamani santu hayma dat ne nadon ma do e parcel jambolo man manki nande ismaila allo allo way jalogam mbadda arseli hol gido ko musulma silamani santu hayma dat cierno silamani santu hayma dat silamani sal cierno aliou bam asta balla Allah Suleiman Santo hayna da Suleiman Santo Allo Allo Dum non min nanindirani abena pewon dum pour tawi on noddi eden bawa haldude no hanerti ni yete dum non 88 628 79 69 kala gide gonde bogongol so tawi naten ma en jokkondirno feenu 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 radio television fulbe akuri modon e de Kouma Dia taw ko yewtere wullango jamma ɗum noon eɗen gandi ko haali ko o haaliɗo e ngendiyankagal so neɗɗo haali murtuɗo oɗon gayni ngendiyankagal tawno murtuɗo wi pular ɓurnimi nenam ɓurnimi babam ɓurnimi gallam ɓurnimi suhabam ɓurnimi debbam ɓurnimi wuram ɓurnimi hooram cikkumi so tawi neɗɗo wi ko ngendiyanke ari ha murtuɗo ma deeƴ ɗum noon leñol ngol foof nana hande huccite e nde Kouma Dia nde Kouma Dia yewru fulɓeɓe ala halanno jonjoni o wi kam wonde pular halama gilay annababe o wi annabi ismaila haali pular o yalti koy hajiratu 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 woni nena makko on adi halde pular o halnimi no on haaliri pular ƴeewa noon annabi muhammadu rasulu sallallahu alayhi wa sallam yalti koye ismaila so tawi haalama bien avant mohammadou ha ari ha yettima oɗo saaha hande bandiraɓe fulɓe ne poti wadde juuɗe mumen dow parno gong heddi ko e mono foof ene wawi famde kadi aussi ko haalanaka kono eɗen mbiya bandiraɓe ɓe yo mono foof sikkuɗo banggue muɗum mo heedi o yo wat kanko ɓuuri wawde wadde ha fewa e goɗɗo o gonko ceerno Saydi Nuru Tall radiallahu taala anhu mi joddima e mawɗo men goto o wi ceerno Saydi Nuru Tall wi mono foof way kono militaire dariɗo e frontiére leydi muɗum wi mono foof ka missionnaire kala ɗo mbaɗa wonde dariɗa koye frontiére leñol ma hakkude muɗum e leƴƴi goɗɗi
oui sa welsindima o don militaire daride e frontière leydi mum so welsindima ha neddo goddo tacci leydi makko ndi nyaayi leydi ndi way kono nande neddo darido e der frontière leñol mudum so welsindima ha goddo tacci frontière leñol makko naati der leñol makko nyaayi leñol ngol tartini leñol ngol bonni leñol ngol be tardera c'est-à-dire be taccira jango siradi be nyaawdani on neddo nyaawdani leñol mudum so tayi be do mbaawi wiide ni eden puri jogade hakillaaji enen ne ngandel leñol wona hunde toko sere wona hunde ko famde der adu don noddi Cheikh Bachir Muntaga da ha Cheikh Umarul Fotiou bamum Cheikh Omar Cheikh Bachir afa bamum Tohar Mamou o sahaba gonden abe goni halwar do Cheikh Umarul Fotiou jibina assalamu alaykum gido allo alaykum salam wa rahmatullah mbadda e tampere ar selli wallahi ko mawdum yedral ma sha Allah mawdum jam tan seydi baro yarnam holi gido o Aliou Ba wi de Aliou Ba Amérique aha gongo seydi ba mbadda e tampere jam woni dowlaaji dendudi seydi ba wallahi kelis mawdum yedral ma sha Allah no Donald Trump wadi wallahi mo selle mo jam jam wala ma sha Allah mawdum ni bismillah ma chen Aliou Kula bi chalbi ko gorko tiddo dari e radio television fulbe mi chalbi ni amara che mi chalbi ni samba sek jarama salmita ko weltare mon tan kadi hande kadi yiddo no ne Kumbuja nabo wande chul borum dari chulon najo agal neysan do do gondi do hande koy chulo koy der chulon nabe gondi ah amat a wiide am a siya men do ni chalmino ne Kumbuja ragel kane neysan kay sidi popana en ben ko gijiraabe am tidiar ama tidiar ko le galle mum ni chalmin mandi ja skay donc ala ni dum do ko kal do ko ci lon soari do ko don haaji on gondon ko bayal njoddon ebe jam amin kucire mondo amin pedo e ko wela njaram min biyatan ko yalla jundu balle mojjina battane kadi bo ko njortugaade heno yo alla hokken ko burdum amin anandi ko jidda alla ni kure ma yo alla wadane julugo amin ya rabbil alamin nen ko weltare mawnde non ko weltare mawnde yide mo hande ade joddi don e gelgal baro ndeysan njaram madani ma welal dum sagim abdu gelgal min gelongal ko ci gelongal min ko ciernam parce min ko abu baro jangiri min alquran cierna abu baro woni ciernam min so bodi we ciernam ko jangino ko qur'an na wona wallahi o woni ciernama min ko abu baro jangidi qur'an kadi ko cierno ko gando min wiramo jangudo jangiri sukabe ha den qur'an be cierno modi jalla wadima lomtu mudum namdraak sa gandu Cheikh Oumar Cheikh Bassir Tall nyanden salminimo Cheikh Oumar wi kala mo jalani yo andu nari aljanna way kala mo jalani Allahu akbar yo andu nari aljanna way Cheikh Abou Baro Allahu akbar bamum siraje Cheikh Boynaaje Cheikh Modi da faama kam ko ni cer ndeysan weltima ro kanda Cheikh Abou Baro do bi calmini min juurima dum ma jara Allah modon ndeysan do noddi Cheikh Aliou Baro almam juma anyam gol jarama sayri kan mi salmini cilangaade TAD fof mi salmini be dendangal gonde fele TAD association pour le développement de Cilangaade adi bela almam bogum mi salmini ma Aliou Ngaydo Mamad Eliman kan mek adi bela de adi biladi salade adi bui firtu de adi salam alaikum mbada tambere ar selli ma sha Allah hol gido mbida jibril
Souleymane Sall. Ah, Souleymane Sall. Téne jaar hayna dat. Hayme dat gong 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 tigi Seydi Sall bismillah. Ndé Kouma Dia, Ndé Kouma Dia. Ndé Kouma Dia Sall. Seydi Sall no mbadda Souleymane. Jamaa 2003 hayna dat. Gorko mba hayme dat taw wadani Ali Baydou wadani mboto kami tilafaade gar garnol wuro muro toode. Wallahi wallahi Seydi Dia. Jamaaji bildi mbala no may wuro ma. Wallahi yawel sama de. Wuro Abu Yunus Nyang. Aha wallahi no wodi. Mhm. Yarama mi gelti ni ko batta ko yalla no di ya. Amin ya Allah. Ya jaram yalla. Jarama jarama Seydi Sall. Eh kelgal baro. Ah. Oko fantuma di lana kanga do jamma dan tal haade. Ah SK jaram Seydi Sall. Wallahi Souleymane Sall hay mara men na dan ma. Jarama Souleymane welti me man peewi. Kana bangira ay ko nan gorgal. Yo Allah teddine. Hadi biladilo. Non samini Hayme Dad e ko tari dum kono kadi mi salmini cikiti don mon andi Hadi biladi almodo Hadi buri firtidi Amad Samba Cheru Souleymane Ba Gila manki fetam firtani adi Teade Gelongal paro mi wino manane gelongal wadde ko wino webani eguda do honno webani wapude ko yino webani fetam ko yi firtaniya di sam kaldirel lo marake amadu tijani ko delsi Ragel kan kan jalajere Amadu si sawandi si sawandi ay mama si gidam gila dawa dawi boy chiro jeri meda yete chagal ali gong aha ndau gong ndau gong ndau gong ndau gong chilon jeri meda heda chagal chilon ma beaucoup donné chilon nous a beaucoup donné nous sommes ni yele job depuis France ma dende mon yeba seyli mako sama sek pudi jere walo Salam alaikum Gido. Sare cherno me baba talla. Allo? Kame cherno Abdul Gadir li de buso. Allo? Allo. Allo Jamhiri. Jamhiri mbadai tampere Gido. Gelgal paro ajura ma hofnam. Mashallah hol Gido. Oko Pulluja. Pulluja orno drayen e hor jeda e gurimen. Min ko France ngonmi ndiyami ko Sintian Jamal wali gongo biya ndi ko jami salmini mum juri mom mun hedi ma ndey salmiro salmita ma Seydi Dia min ko Sintian Jamal wali ndiyami Sintian Jamal wali wuro Umar Dia njatigi amen wallahi min mum Dia min njidi mum may bab yetere Allah mashallah jaram Musa Jaye Yeah, ni juri mo be kambe fof assalamitaama a jaraama non mi salmi non juri mo a jaraama no feewi Seydi Dia a jaraama no feewi gilay laamu termes haa e nganda horema ja ogo meeda hedde ciagal jaajaabe ke meeda hedde ciagal mo le munu de juma kan e jalal njaami sami non ne ko tournable Harun Moussa Dia depuis Burkina Faso gorko mo weeni bosiyaabe
Samini, le premier question à l'Assemblée nationale. Barina, be baro fiti juli fitari julo be Allah. Nian gadaro Daoud mi salmini mo. Chilo gal sakya bengal Mahmoud kursi jawara. Yalla jo mam tonne nam yewti mon fune be hawa ya dama jawaran ko be chilo. Nene yewti yum jamba jawara. Kamiatoro yewti nenoy. Ah nde kumba ja. Desan ko tuñida daande ko kaada ci lañu. Alay belam belam be ci ko bes ko mon na dara life. Benam hoti e demba ja coordinateur mouvement mak. Kadi ngodin koy parcel assigné den ngandi mo jogi do gadal. Kadi ko Sehil Baba Ali Malal Diallo. On kombe ñu gamma. Benyu. Baba ya ya ja jamba bonene bolo rahmala mi winjuf na benjuf ka dal bombare ja pombi falo nange filo o cey nange ore ja wan be Tonko wani legal almani pokum kami amadu tijani sam gidam. L'ambassadeur almani bohum. Ba dele chewi lombi je legal jange sisi bi. Kamu ge wendu gopila ilender jama hayo chilonjeri. Stay. Jabe salawuro ali gandang. La bicheringa ni chambi galle mboje tengure ngunder galle lawo min koy min no di bayka ti nago lesan leku muja golere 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 lesan golere golere uro moderi ay satan malik mamoudou ngene tobo tobi sulti siwengal kural o nyande ko ceti madi ndoge ngo uro ndokata sagata be yebobe rewbe ci lo nyande ko sinka be sudabe ndeysan be moso ji uru la jange me jam wori ay sa ja ndeysan dew mo ci lo ndag yeru lappi kole ole namaji hande o gondo to sare gongo Sehilam bi nena wonno yo Allah bumu jema ko won ko yime ci lon jeri tawi anda ci lon nango won ko yime ci lon jeri non tawi anda ci lon nango won ko hedi ci lon jeri non tawi anda ci lon nango o salde futra ye kita sare mamuya Kaya dia non kalau sore mau ada emision, ada emision cilen info, cilen sore dulu. Baru pelatu, pas kan dulu cilen tanggih mah, ha? Nezam. Kaya dia cilen, kaya dia nak kau, kaya dia lady kamu, kaya dia lady Faraise, kaya dia tato Amerik. Salam alaikum sehilaba. Babo nene ba mi salminima ane Fatimata Dia debbo ganda hore ma mo buñang buñang mo hali buñang hali bun don waddani ari gabo waddani lele kon kadi mada andi waddani kibira to non babo nene ba babo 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 nene ba hayo ba ana wani sabab Baba mengelo ngalparu Ndeisa Babu Ana wani sababu Sababa miyami natajia Ami natajia Jepo yombo bundu maungo Mkunya nyebei Alawe fade kusang Bele, bele hatoto budiru Asulo budiru
lewe na beja Lesa la télévision fulbe woni dile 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 fulbe ndi woni dile na dile dime dile yo ni fulbe ndi woni dile na dile dime dile no ni fulbe ndi jamanu dile no fulbe koi de ke dile Fulbe yendam gotam Fulbe nilen Fulbe reni tena kosam Fulbe fulbe nilen Kodi fulbe wuro mole Yelo ma dem gal menela sil sil Fulbe ma anyam lidu bi fulbe asa balle wuro mole jakiri wodi city gang Put your heart upon it. Bring me with your mama, Dambal Menala, Sil Sil. You come with ya? Ngal Jangota, Kosa Bungal Windota, Kosa Konon, Hande Dum Tiwama. Where are you here? Are you in Paris or the Poulard Mihale? In France? Fulbe
gongo Mamadou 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 Samba Diop Ndeysan Samba Diop sa gorko mo ci lay di amadi bi miti jani yan gorko yomba gama je gama dole ko salima mayawa Tidiane Elimane Sambarka hamme Amadou li gorko mo boye waha e chamale lewde bala Amadou yoro o wi adi o kadjil funnangi wonnde heedi mo hirnangi kala birtide yilo hore ndek lumbi don ko jalal genti do ndaranomi Tidiane na jala do ndaranomi deede en yewta ha wirngu ngi wonna na ngask ma le ndar seydi an mi jaba wonno ko budal ko ni ni ngi wonnal halan ma adi hakunde me Tidiane an en 2000 technicien di mbadi en signal katon dem ko hojama di France ngarmi salmin demo min kedra balride yaade France kanko Tidiane an jami salmin demo galle makko be wonde nalan ko bam ko itti talki terototim ne kuma da kaba e kecima mi wodi so tawi ala ko heddi so wona ene wona kawgel hakkunde ma tubu ko be tawara ton be sa wonani premier yaltra deuxième skey Alpha Blondy wada premier de Kumba Dia wada deuxième position. Yeso non temedere quelque nalan ke Touba. Ko mami ko de ko festival, Nancy Jazz Pulsation c'était en 2000. Est-ce que wadi dibe Tidiane an ñene ngartumi nawtan momi talkidi. Fay lure balle sapo je Tidiane an hote jomirado. Yo Allah wirmo mo ya ko mo kanko den nangal maabe julbe kala mi wadi dibe Tidiane an. Ndessa. Mi samini don Sehilam Mamoudou Tidiane an bi Tidiane an gon soto port autonome de Dakar mi samini dum ande kuma ja ko weli yonata kadi no abu yar penda ci am werni saha o way ko no dalini sa fodi han tadjat radio adima e radio television fulbi timmi ko sabodi sababu sababu ko babo nene ne sana ari a yilli ma galle o kadi a yewti e bande taw ko bossiaji honoma ko cilagnaji honoma ndeysan de tawno Dans notre jengi, quand on est sixième à première, dans notre jengi on est. Quand on, par halan on kadi, journée culturelle lycée les anyam, faut voir de quoi le 19 et le 20, to anyam, anyam chodei quand on faut voir de, to galongal baro bete dunir kani moni pare mabi, dumnon malu ya. Ben jaram Allah jaram be badi ko joni be badi ko tidi kadi weli hamno feewi ne tawno neddo do jafu en yidi dum min mari yidi commune des agnam ma teddini commune des agnam dum non yo Allah hokken hawru li hen tan de kumba ja mbayno da pulagu ngu ne tawno kadi kalna pulagu ngu so tawi neddo yidi jokkundirde ma kadi min kalfini le ñolgol amin kalde gouvernement o e c'est des références mais ko fodbe hebde passeportaji diplomatique mbada voyage ndi yettare fof ndi aduno dalina pinal meme to tawi hande europe nabe en gama en jima yela ko bab mal so ko kongo nabe batti amde wango ko nalan kagal lay dum ton wadde dalinen be c'est des ambassadeurs ko ambassadeuroji men kadi onon fulbe be pular speaking kawral jangol pular fulfinde windernde ce songaaji felbe fulbe itali so den bade festivalu di modon nodde de kuma jabe ngardon be bade voyage be jiyo be bade découvrir be den ne final gal ko dum fodi wonde ko non fodi woni kadi ko non yoni rata dum non biyamme tan ko Allah jaram on jaram de kuma ja mbandira e fulbe so tawi be jidi hebde ma kadi holne mbadar jarama gelongal baro ko biyamme tan so tawi ne di jokkundirde men to fannu nalan kagal ada soklinde kumba di finnu dembo di wotti dem makko jammaaji di wala jamma goro wala jammaaji an andi pulaagu nodde 77 554 98 93 ma won ba kawruda 77 554 98 93 gog ala hawre bi de production di compte email compte